Yonta am ngerenji men gilli goto kala sifo hen ko andi. Hetto min mi sifo hen seeɗa. Sinno gilli wonno dengere walla mbangu, yontaji ɗi dawri wolde, ɓalli kewɗi kewo gudde. Gorom jiya jeeɗiɗo toɓɓo goto, tawa goto ne wonmo toɓɓi, ɓurɗo yaade fiɗa e ɓernde, heddiɓe toɓɓa janɗo. Kono yuwede hen woni polgu, ngam nde wolde ina heewi yande. Kono woto ɗuggin mbangu gilli, koko woɗɗi e ɓernde jiɗɗo. Yaltinde ɗum wona noon, beele ma safroɓe kew, ngam nde wolde ko huɓtinde. Kono keddiɗo e wolde gilli, ɗon tan kam yoni aadi. Nde wolde ngande ina juuti, kala yonta wonko hawri hen. Jontaɗo kala dañi haaju, ngam wontude gaynako gilli. Goram yurmini tan koɗi cukaagu, nde wonno ɗin ina kewi tooke, yonta am wonko andi hen. Ngam so en jimi gilli, woni miijoji ceeka duule, ina ngabbo giɗo e weeyo. Ñande naɗɗa e maayo gilli, fellit heddade hen. Ngam lumbade tan ƴeegnatama, andu o to bange ala fongo. Janta e ɓen yolinoɓe ngam mumen abbade gilli, ndeke ɗi gilli ngala duuɓi. Kala yonta ma hawru hen, yonta am wonen teddinɓe gilli, beele tedden e jeese yiɗɓe. Yo wuur teddinɗo gilli, lamtoro Sall Abdoul Tokosel, gorko monulumaji Dembe e Sawtol Mayram Ba. Bismillahi, caɗele. Miijoji kujjitimi jammagu donkumi ɗanade, caɗele rendo ardanimi hakkille. Miijoji ndeggodiri dartaki no baade, saɗende yande fof wonde geewo leewo. Kaftimi jooɗimi donkumi ɗanade, sittandu heewi itti metti e ɗe caɗele. Ngañguji kewi e nder saare, wargoji deggodiri e dunare. Basal duumima, galleji carondiri, jamfuji kewi, hoolari eggi. Enɗam haalama e ɗemgal haaɗi woɗɗani, horam e tama ronkama ɓamtede. Gongaji jangtama, gonɗaka nafani, diine e terɗe hanna, ɓerɗe yettaki. Leñamagu dawruɗi, leyɗele ɓamtani. Jejjitama moƴƴuɓe ɗiɗo jibini en, jejjitama to goto bajjo lasɗi men, jejjitama yidde sababu godal men, jejjitama gandodiral gorondi cerundal leƴƴi men. Safaruji temodini kewal caɗele men, endama etama ronkama gasa ellaji men. Ko certuɗen ardinama dow ko jiiɗuɗen, felodiral heewi nafani ngol laawol goppen. So en lootani ɓerɗe daɗal alana en, ndenne jaabate kala ñaagunde men. So ɗum ronki ƴiƴameje lootoɗen, belal ba gorko mo aden hebbiya e Sawtol.